weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to beelila elimana samba alusa jammi bamburu gurela sarɓe falo ɓoggela fonde sammali jeereyela bamamɓe wirasa kon waktu yoni hato lawel joɓɓe kam e cofola ene jeeya e gardedi kabaruuji men to leydi Sénégal basse morotation ñette mbara finoɓe toon ɓe kolliti kulhuli mumen e kala jamma dewaɗi ceeyaɗi ne jalta toon gam ñamde jawɗele mabɓe to leydi Mauritanie jagorɗo taari ndi ne jokki findinde yimɓeɓe Cameroun tinɓe ko fate banggue cumoli e nder laddeli o waɗi ɗum hanki toon to diwan Moroso to leydi Mali c'était timmuɗo mo Union africaine taw kadi ɗowi ɗum ko Moussa Faki Mahamada jododima hanki e colonel Assimi Goïta yewtere ko fate banggue caɗele hakkude leydi Mali kam e CEDEAO to leydi Guinée Conakry nokko biyeteɗo Lola ko cumu teska toon kene fotto wonde hectare uji 6 taw ko guese kakao woni ko yaadi e curki to Burkina Faso kuddata baɗɗo toon Union Afrique walla mbiyen tan CEDEAO yonnani hay seeɗa ɓe erima jonde ko ɓooyata Mouhammad Idrissa Déby Itno kam woni gardiɗo G5 Sahel kañum e hoore mum holliti yonnani oɗon kuddata kabaruuji men manawena toon to Mozambique Malawi Cameroun kame Angleterre ha fayenma toon to Iran musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo reconi mondialement. maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo lomgal. maître Adama Baldé ene wiya dendagal yimɓe kala moni foof yo nangto ha tiiɗa e fina tawa mum moni foof yo nangto ha tiiɗa e ganni men e fina tawa men. maître Adama Baldé ene wiya yimɓe yo tinno e ƴewgal kala ko neɗɗo naata yo ƴewdo so tawi ko ɗanngal ƴewdo so tawi ko dewgal yurno so tawi ko nadde galle hodde galle kala ko neɗɗo ne waɗa ene moƴƴi yurno sene moƴƴi naata so tawi moƴƴani ƴewana ɗum feere. maître Adama Baldé ene wiya ɓen asoɓe kanŋe e gollinoɓe asoɓe kanŋe ronkuɓe yitade koye mumen jokkodire maître Adama Baldé joni haajuma humto. maître Adama Baldé ne wiya dendagal gollotoɓe ladde gila awoɓe remoɓe aynaɓe jokkodire maître Adama Baldé joni haajuma humto hano hannirta ni. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji taw ko rafiji seydaneji ko waynoɓe koye mumen mbahliti ha kabba yanoɓe borogale kala saaha ruytoɓe jokkodire maître Adama Baldé joni jiituɗa hoore maɗa. maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal oɗo saaha joni mo tawe ndara Mbacké to leegal Mbacké Dembu saɗa daral baali so tawi aɗa yiiɗi hebde mo mbatta ko 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko walla mbaɗa 77 351 77 23 aɗa wawi kadi wadde 77 949 73 83. maître Adama Baldé sa yi to hello makko YouTube a waɗi maître Adama Baldé jigueɗen Fuladu ma yi to nate ɓosoje golle payɗen no fewi ɗe o gollata. maître Adama Baldé ko labɗo reedu malaɗo wune joguiɗo seedantagal mum ha timmi mbadden dando faade makko. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare nogase jeegom siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men Saydou Abouba kabaruuji mine ɗemngal pulaar gartoten koye fedde heblo sukaɓe Afrique catal mum toon tole sengo leydi Gabo aɓe ero dendagal ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe nder leydi Gabo kala nde mbawata tintude ha tente Libreville Gabo ñande 31 nduɗo hen lewru ndu gonɗen woni janvier aɓe jogui jonde nde ɓe jooɗoto toon to Libreville taw kadi ɓe jooɗoto koye galle Alhaji Oumar Sy woɗɗani bowal laaɗi diwoje ngal Libreville Gabo Alhaji Oumar Sy kan woni ko ala ɗo kuuɓala catal heblo sukaɓe Afrique toon to sengo Gabo kala noon jiɗɗo jokkodirde makko mbatta ko 066 94 87 86 walla jokkodira Yahya Adama Aw kan woni kalfinaɗo ngaalu catal heblo sukaɓe Afrique toon to leydi Gabo 077 26 48 40 walla jokkodira e ceerno walla jokkodira ceerno Samba Sy kan woni joguiɗo konngol catal heblo sukaɓe Afrique taw ko toon te sengo leydi Gabo mbatta ko 066 13 64 55 walla jokkodira e Aliou Tall cukko moftowo ngaalu mbatta ko 062 77 55 24 en era hen dendagal bandiraɓe kala ne mbawata tawtorede oɗon ñalawma ñande 31 nduɗo hen lewru ndu gonɗen kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ñande aset jawtuɗo hen no seppo manggo no feewi yuɓɓinama toon to barkeji jeeyi sababu ngoɗon seppo noon ko suka gorko biyetenoɗo Birasi Sow taw kadi ganduɗa ko suka janggowo moƴƴinoɗo jangde no feewi kam fittandu mum itta toon taw kadi koye dow ŋañŋañalde tan caggal oɗon gorkajo mo andi ganduɗomo nde fottema ko tan wi baɗam ar dusam ɗo nde ɓe jeehi tan ha ladde itti jasi mum waɗi e makko gam tumamuyaji jeeyi noon mette kewɗe no feewi toon to barkeji ha ganduɗa seppoji mawɗi mbaɗa toon gam hollirdeɓe ɗo saaha yiddeɓe erade laamu tawitegu toon to Linguére nde wata ɓeydude nden ka e kisala kadi ñawore waɗe e oɗon gorkaji joɓiɗo fittandu oɗon suka gorko ko wona ɗum ko kadi so tawi yangene waɗa walla inde waɗa kala kewmo ene waɗa toon koma fitinaji mawɗi mbaɗe hen koma lamɓe nodde ko wayno gendarme walla dadiɓe ɗeɗo hen gueɗe kala ko gueɗe kulɓinde yimɓeɓe no feewi caggal oɗo saaha teskede kala ken wiye bulfale woni latiji jareteɗi ha wahlita koye yimɓe ene keewi e ndiɗon mbadi ha joni to Sénégal keddoɗen jeeheten ko keerol hakkude leydi Sénégal kame Gambie ɗum ko caggal pelɓodiral heccanki bannugal hakkude robel mo MFDC hakkude mum e dadiɓe ɓe leydi Sénégal taw kadi ko joɗaniɓe CEDEAO toon to leydi Gambie e wiide dirapaɓe kolliti kene fotto wonde koninkoɓe jeenayo ɓe leydi Sénégal majji e nder ndeɗon fiyande koninkoɓe mabɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen ko wona ɗum koɓe jooɓima fittande robel goto mo MFDC ko wona ɗum koɓe jaggi hen tatoɓe tetti hen fetel goto ɗum ko caggal nde ɓen gurno toon tajje leɗɗe kaɗaɗe ene nawa ene jeeya e banggueji goɗɗi kala ha joni to Sénégal keddoɗen jeeheten ko ha toon to Mbacké taw kadi ganduɗa ko janggoɓe to lycée mo Mbacké kañumenne kolliti metti mumen caggal wonande ɓen jangguinoɓe oɗo dumuna kala guuri ko hofgoji kamɓene oɗo saaha avenir mabɓe ɓuraniɓe to Kaolack subaka hannde o élevaɓe janggoɓe toonne kañumenne kolliti ha tente lycée Valdiodio Ndiaye ɓenne kadi kolliti oɗo saaha wonande waylo jogorɗo wadde ñande 2 février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko fate banggue jangguin mabɓe ɓe jaadani hen kamɓene ɓe jippima toon booli gam hollirde mette mabɓe garten ko fate banggue dawrugola to banggue dawrugola wonande sumgoji jawtuɗi ñande nogas e tati nduɗo hen lewru woni Aliou Ndoye jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue awo kañumne holliti yiyande mum jeeyi sababu ha benno wasi Dakar ko fate banggue faux débat gonnoɗo e haalede oɗo dumunnaji kala sirtinden soɗon ciftorɗiɗo dumunnaji kala ko fate banggue faux débat taw koye loi ko fate banggue gorkati en wiyede tan yo waɗe ko hunde ɓurde bonde
e nder leydi Sénégal to sur sarɗi juuɗe eɗen gandi won sarɗiyankoɓe ƴettuɓe toon juuɗe men cuuti wonande jadani e ngoɗona miijo jeeyi sababu noon pelle kewɗe dañino jibinede walla ni seppoji mawɗi no feewi jeeyi sababu ha hewɓe hen geddi wonande benno kono noon wonani benno ene waasi Dakar ɗum noon koye yiyande makko tan o holliti so tawi kadi ɗe gueɗe kala ɓenni kamɓene maɓe jokku gollade e dadade haɓe tetta kala koɓe perduno holliti ɗum jeeyi sababu ha benno waasi toon to Ziguinchor kono ne kadi ko wate Dakar Thiès ha fayenma toon to Kaolack kala ha joni keddoɗen koye ɗiɗon fannuji caggal APR wonande ɓen wonande ɓen wonande ɓen jagorɗe ɓen jaɗɗen jagorɗe wonande cuɓanoɗe listuji mumen e nder Dakar kala piyama e nder Dakar ha heddi goto woni Abdou Karim Sall Mbawa kon goto faabi APR ko wona ɗum ko Diouf Sara fiyama kono ne kadi Abdou Karim Fofana Zahara Iyad Thiam Ismaïla Madior Fall kono ne kadi e woɗɓe kala Mamadou Talla jagorɗo ko fati banggue jangde ɓafti ha laaɓi toon to commune mo Sinthiou Bamamɓe kame banaji ɓafti ha laaɓi ɗo saaha kam woni yeeso wonande oɗon mo waddodiranno woni Oumar Diallo gonnoɗo DG Douwaña ha joni keddoɗen koye ɗiɗon fannuji hakkude benno kami yeewi askan wi nana tan cabbi ko fati banggue jencude ɗiɗon sumgoji bannoɗi taw ganduɗa ko toon to Rufisque ha hande ala taw ko gasi hen goto en kala ne jofo peɗeli goɗɗo ne hollita wonande goɗɗo yidde muɗum tan ko yidde wujjude hen ko wawi wonde kala ɗeɗo gueɗe ɓoyata ma gueɗe kada laaɓɗum noon kala ko jencude ndi suwa taw laaɓɗinede ko waɗandi tan à peu près hade goɗɗum seeñoyde hen jeheten ko toon to basse rotation mo ñett mbara finoɓe toon ɓene kollitti toon to Thiaroya kaw toon to Thiaroya jidda kaw toon to ñett mbar jidda ka toon to ñett mbara jidda Thiaroya kaw ɓenne kadi finoɓe toon ɓe kolliti kol hooli mumen no feewi ɓe rima laamu ngu nde wawata walludeɓe gam teskede wonande basse o hoore mum baroɗene hen nonne kadi dewaɗi ceeyaɗi ne toon e kala saaha ne jalta gam ñamde daabeji mabɓe ko wona ɗum ko ɓoyani tan on banggue hayko ɓoyani tan on banggue rewanduɗe ɓi gaddi ɗon gorko mawɗo kadi ko wona ɗum ko debbo goto jibini weddiɗon ni e nder koɗon huuɗo ɗum noon kamɓe yiddeɓe ko gueɗe kalde wawata rewnede lawol ma en ketto hen sawtawol Haruna Dia taw koye ballala musidɗo men lay an nde waɗno nder galle amen mbaɗɗo baali nayyi jawɗi ɗiɗi e jarde ɗiɗi woni baali nayyi ɗo ɗi gubba e jalo ngoni ɗo ɗi gubba hay jangge jamma min joɓi neɗɗo 5000 francs min jogi waji ubbi gasi asi ubbi ɗum noon min ñagoto tan sawi Allah kala bawɗo hen ndigga pour o bassin ɗi pewna so mbawi fen ɓe ƴeewi solution goɗɗo so bassin ngaji hay nafa amen hay ndigga so wona boroɗe goni hen won jawɗi en wona mana hono wiyete dawaɗi en dawaɗi goni hen kala ko wona nder ndiyam hen lor neɗɗo nan ɗo baji en baroɗe fof nende bassin ngaji à partir de minuit hay goto sutan so yaw sabu dawaɗi no hen mbawni ganduɗa sa jeeyi sikon wona dawaɗi sika kon berse an walla goɗɗum bonkole baɗo dawaɗi gonɗum saabu min o ɗennaɗo min riwi tan jalti min amen debbo haal pulaar ɗo fuɗi 0 mètre ɗo so jeeɗi galle mum ɗo fini hen dawa janggoyo Dakar ɗo waji paali ɗum hoɗum labɗi dande ne bagasuji mum fof téléphone mum d'identité mum fof mum ɓe nawi dawi janggoyo fof ɗum fof donc kala ko cikku noon kala ko hen hulno neɗɗo dal nan ɗo so tawi bassin ngaji kala ko cikku ɗon mi won nden ndiyam nan ɗo dawaɗi kewi agresseur moom agresseur à la heure n'importe quelle heure mbaɗa agression dewaɗi baroɗe wiiɓe kala ene tampini ɓe no feewi ɗum jeeyi sababu ɓe rima laamu ngu nde wawata fabade ɓe heena joni Sénégal keddoɗen garten koyoɗo hen ñawmo coronavirus ujunere e temedde jeetate capanɗe jeetate joyyi woni ƴewdaɓe tawani joguiɗo hen mboros ko temedere e capanɗe jeegomo neɗɗo hen jeeɗiɗo komi mudirnoɓe joguinoɓe oɗon ñaw temedere e capanɗe joyo e tato ko raɓaɓe anda ka raɓi ɗumen temedde tato e capanɗe joyo e jeeɗiɗo ke capanɗe joyo e ɗiɗo keeɓi Cellal mumen sappo e ɗi jeeɗiɗo neɗɗo ene tampima ballita e fofandu yimɓe nayo mbasi pittali mumen
to leydi Mauritanie paadena Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woyi wadde e kala subaka so kikiɗi so huccidde ɓesguji leydi mum kala andinaɓe oɗo hen borosa diñiɗo e nder leydi ndi kala ɗo yarata o holliti ujunnaje tato e temedere e capanɗe joyi e tato neɗɗo woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗon boros ko temedere e capanɗe jeegomo e jeetato neɗɗo kene wona ujunere e capanɗe jeenayo e jeetato keeɓi cellal mumen yimɓe ɗiɗo mbasi a pittali mumen a jagorɗo Mauritanie ko fate banggue gawren jagorɗo Mauritanie ko fate banggue hakkude leyɗele tawtorama kañum e seti mum timmuɗo ngol tawtoragol noon ko toon to Bruxelles woni toon to Belgique jonde hakkude Union européenne hakkude mum e G5 Sahel kame Afrique kala ngam yurnitade nden kay kisal ko fate banggue leyɗele Sahel kanko on jagorɗo noon woni Ismaila wulde Cheikh Ahmed ma o jokku golle makko hatonto ko wet ngam tawtorede batu jagorɗe hakkude leyɗele araba nandiral ko fate banggue ittugola nandiral ko fate banggue ittugola ñamale walla yafade ñamale de Chine rewata Mauritanie ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati ngal nandiral noon waɗi hanki ɗon ɗo noksoɗo hakkude jagorɗo économique hakkude mum e ambassadeur mo leydi Chine taweteɗo ɗon ɗo noksoɗo ɗum noon ko yurnitade ko fate banggue temedde jeenayyi e sappo e tati million sappo e tati million ɗum wonno hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati ɗum waɗi e nandiral ngam yowede on jaagoɗo o holliti leydi Sina ma heddo ha hande cehilagal hakkude ɗeɗo henna leyɗe ɗiɗi ngam ɗoftodirde e leydi Mauritanie yoga e gueɗe ha e projet ji mum kala nandiral hakkude jaagoɗo cukko jagorɗo walla mbiyen koolaɗo kuuɓal jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie hakkude mum e jagorɗo ñeñal kame pinala coftal e sukaɓe mo leydi Mauritanie ngal nandiral noon ko fate banggue radio Mauritanie ngam sifande ko fate banggue hebde toon yewtere nde waktuji tati ko fate banggue jangde kame cellal famminde yimɓeɓe hokko cellal nafata ha tenteɓen janggoɓe duuɗe guila tan e rentade e tewade rentade ñabboji ɗum ko kala ñalawma kene foto wonde waktuji tati nden yewtere ma wattu wadde e radio Mauritanie ngal nandiral waɗi koye koolaɗo kuuɓala to ganduɗa ko jagorɗo cellal ɓalli kam e jagorɗo ñeñal kame pinal mo leydi Mauritanie keddana joni hanki talata hanki ñalɗi pinala e jertino cumuli ladde no tampinirta wonande eno bonnirta kala ko fate banggue nguura ha joni so tawi teskama daabeje kala nguuri koye ladde ɗum noon firti koma yimɓeɓe ndentine guila tan eno jarata e ladde ndi tambade ko fate banggue jeygue ha e simmade e wadde atelier ha e koddoɗe no koyde jeygue teskede keneli ne kewi o saaha mo gonɗen jeeyi sababu kanko jagorɗo taaridi o e cetal ngal wo darni gam findinde yimɓeɓe o holliti kene foto wonde état ji jeeɗiɗi e nder leydi Mauritanie kala keeɓi kene wiye boli gam fewnanede boli so tawi cumuji mbaɗi beele kam wawa hattude hen kono kadi haɗani tan wadde boli haɗa ɗon ko yaade nokkuji ɗi kala jangguina yimɓeɓe findinaɓe famminaɓe ha koyeɗe keddo hen cuumu wonko bonnata ha e fewi hay so tawi woni neɗɗo ko pimnoɗo dawde o wawa rentade ɗum noon waɗi koye nder diwana hoosa toon to trasa jagorɗo ndema mo leydi Mauritanie hanki joɗodima e ambassadeur mo leydi Allemagne ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ɗum noon ɗen toɓɓe ko fate banggue ndema timmuka nguura timmuka ha Mauritanie wawa tigui wawande hirande hoore mum ɗum noon holliti ɓe jiiɗi ko leydi Allemagne ɗoftodirta e leydi Mauritanie ha tenti ko fati e banggue gueɗe ndema ha tenti ko fati banggue fannu mo ndema sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali chef de la diplomatie taw ganduɗa komo toon to Danois o holliti tagui koñinkoɓe mabɓe arde toon to leydi Mali koye nandiral lamgal ceer wonde laamu transition ko wona ɗum ko noon jagorɗo hoorejo jagorɗo Sokela Mayga yeddiɗum ha memi leydi holliti oɗo saaha ɓe gonta jaab kala sifane nde rawani lawol wona tan yowi ko diɗɗal ɗoftidiɓe leydi France ko fati banggue Europe wallidiɓe haɓade wonande seɓɓitiɓe taweteɓe leydi Mali ha e ko taari ɗum kala garɗo tan joƴƴina wolisaji mum e nder leydi Mali taw ala kala kaldigal haydara ɗum hollitiɓe nandirta ɗum hande wona janggo ɗum noon ko caggal nde ɓatake yalte laamu transition rokki délai daɓɓe no fewi wonande koninkoɓe Danois ne mbawatta yaltude leydi Mali ko ɓuuri yawde e yaccade
ha joni to Mali keddorɗena colonel Assimi Goïta mawɗo leydi ndi o saaha mo gonɗena joɗodima hanki e sete timmude taw ko sete union africaine on sete noon ɗowi ɗum ko Moussa Fakki Mahammata on sete timmude ɓe joɗodima hanki toon to galle Kuluba ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue hakkude union africaine hakkude mum e leydi Mali kono ne kadi e cetal CEDEAO hande jawgal leydi Mali yandirta e mumen tene kadi guddi keeri mumen kala oɗo sawol peeje ƴetteteɗe gueɗɗe kala mbawa rewde lawol kaldigal dialogue hakkude leydi Mali walla leyɗele CEDEAO hakkumen e leydi Mali oɗo saaha noon wonande union africaine ene fiiɓi dogde hen kaldigal ha gueɗɗe kala ndewa lawol siftinɗon yontere yawtunde union africaine kañumen hollitino leydi Mali so tawi jaaɓi lebbi 16 wonata transition on saaha sumgoji juɓɓine kono siftinde ona ñande 14 hen lewru kala temdende limɗa capanɗe jeenayi ɓiɗɗo malinajo jalti kolliti ene jaadi e laamu transition duuɓi 4 walla duuɓi 3 ni menne ka legal bittengala takure toonne kadi ko gorko goto kañum wara toon kañum e cukalel gotel gorko noon ko joom boutique mawɗo no fewi worɓe joguitiɓe motoje koɓe ɗiɗo kamɓe gara noon jogui fetel yidde biftademo nden noon wo tidriɓe hoore ɓe gaynimo kural ngal kural noon yiyane makko ɗon ɗo nawete to suudu safara ɗon wasi fittano makko cukalel gotel garnogel sodde on boutique kañumne ko kural yiyane mum ko ɗon ɗon a wasi hen pittade men kono ɓen worɓe waɗɓe ngal ɗon badala a gandi taka to Mali keddoɗen ha joni to Mali keddoɗen kalten koye sete timmuɗo taw ganduɗa koye giwɗo ɗon ɗo Mali taw ɗowi oɗona sete ko jagorɗo mo hakkude leyɗele leydi Mali woni Abdullaahi Diop kamen seti mum timmuɗo gam tawtorede jonde toon to Bruxelles hakkude Afrique kamen union européenne ha tenti ko fate banggue G5 Sahel maɓe cuttona konngudi ko fate banggue caɗele leydi Mali taw ɗo watta nden jonde ko Joseph Borrell toon to Belgique toon to Bruxelles to Mali keddoɗen teskede oɗo saaha mo gonɗen kala ñalawma garɗo yelotoɓe ene ɓuura ɓeydade e booli Bamako ɗum noon waɗi hen reportage jaƴƴo e windande mum ko Mali acti ɓe kolliti kala subaka yelotoɓe ne ɓuura hewde soit ko sukaɓe walla ni ko ɓen ngakkaɓe terde walla ko ɓen ganduɗa usturaɓe ko fate banggue guura e nder galleji mumen kono kadi oɗo saaha ko hunde fonde yurnitede kala ñalawma garɗo ene ɓuura ɓeydade gartaten koye oɗo tana musɗo baɗɗo to nokku biyeteɗo France nokku biyeteɗo fansugo noon fansugo wore ne tawi nder commune rural mo dugu fe ne tawi nder région mo Ségu ko debbo goto kam fi toon gorko mum ungal e hoore ungal noon ngal yaltinimo aduna ɗone ɗon caggal kayde ungal ngal memi ko nder hoore to kanko debbo noon ko cowiɗo oɗo saaha mo tawi juuɗe gendarme ɓe tamani ɗum waɗi ko ñande jamma 19 nogas nduɗo hen lewru kono loskojini hen anda ka taw noon hoko jeeyi sababu kanko debbo o sokki gorko makko ungal e hoore ha gorko wasi hen fittandu muɗum sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry Lula nokku Lula taw ganduɗa ko finoɓe nokku biyeteɗo Maribadu toon ko cumu musgu waɗi toon kono noon loskoji gudditama hen ko jeeyi sababu nguɗo hen cumu anda ka taw cumu o noon jeeyi sababu ha gorko mawɗo jaranoɗo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi wasi hen fittanuɗo wonno e guesa makko ganduɗa wawano dogde wonno koye rende guesa mum nde cumu noon hurlimo e kala banggueji haade yimɓe garde taw cumu o naati e makko jeeyi sababu hawo yalti aduna ko wona ɗum ko noon guese kene foto wonde hectare uji 6 taw ko guese cacao kala oɗo sa ala ko heddi hen so wona jullaje ɓoole gontuɗe ndondi kene foto wonde 200 hectare e ladde woni ko sumi ha laaɓi e wiide biteɗo Mamadou Bamba taweteɗo e nder oɗon diwan kalfinaɗo kala ko fate banggue ndema e nder diwan mo Lula macce hakkude Guinée kame Gambie jeeyi sababu ha gorko goto liggotoɗo e tribunal mo Kaluma to Conakry wasi hen fittano noon ko caggal nde Guinée dañi planti wonande arbitre jaɓano tirde on penalty arbitre jaɓano rokkirde penalty o wonande Guinée ɗon noon nde arbitre holliri tan penalty o wodani ko ɗon o wojiti o yani ɗo wonno 16 makko kanko noon mo ɗacci ɓiɓɓe 4 kanko ɗon gorko biyetenoɗo Nummo Ke Camara wasi fitta noon taw jeeyi sababu ko foot koyngel ngel hinde bal hakkude leydi Guinée
kam e leydi Gambie ñande altina jawtuɗo heno kekiɗe kirɗo no feewi gatten koye kuddata bannoɗo toon to leydi Burkina Faso cetala sedi yawoɓe koliti ɓe jonnan ɗum hay seeɗa kono kadi ɓe koliti ɓoyata mambat jonde mabɓe nden jonde noon maɓe garto yurnitade ko fate banggue dossier ji leydi Burkina Faso ko wona ɗum konona Paula Hari Sandago kam woni hannde gorko ɓurɗo forde nder leydi ndi nder giɗɗo laamu rok Marskirsia Kabore kanko Paul o holliti ñalawma hannde o mawo jooɗoɗo e keninkoɓe leydi ndi ko gendarme koninkoɓe gendarmeɓe doñeɓe kala maɓe jooɗoɗo ngam disodiral oɗo saaha ko fate banggue caɗele leydi ndi ɓoyata mawo jooɗoɗo e société civile kame ɓen tambiɓe ko fate banggue dawrugol leydi ndi kala ƴewtade caɗele leydi ko ɓuuri yawde e yaccade ko wona ɗum kono kanko rok Marskirsia Kabore dimo laamum dirguita ñande altine subaka nde oɗo saaha hollitama ne sellini wiɓega ene wondi e docteur muɗum ala kala caɗele ɗe wondi Mahamad Idrissa Déby Itno kam woni gardiɗo hoorejo leydi Tchad kam woni gardiɗo G5 Sahel o holliti woyo nani oɗo henna kuddata baɗɗo toon to Burkina Faso yimɓe kala kolliri ko kuddata mo méritani ko kuddata ŋañalde tana to Burkina Faso kala ken wiye école aji oɗo saaha nder leydi ndi kala guila tan altina ha ñande nogas e jeenayi nduɗo hen lewru ndu gonɗen siifinden sifande noon ko walaɗo kuuɓal jagorɗo jangde siftinde on so tawi gouvernement yani hankkadine ko hoolaɓe kuuɓal woni secrétaire généraux ji ko ɓen goni gollotoɓe e gouvernement ji ko ɓen goni lomtotoɓe kala ken wiye jagorɗo on siifi nden sifande oɗo saaha école aji kala koko gudda ha ñande nogas e jeenayi woni aset paade gam tambade nden kay kisal ɓiɓɓe leydi ndi kala ha tenti e ɓen yahoɓe janggoyde sen guewi to Burkina Faso koto Mozambique paɗen to Mozambique to ɓooli mawɗi jippiɗi toon gila altina jeeyi sababu kene wona 600 galle oɗo saaha derguitima laaɓi kene wona ujunnaje nogas neɗɗo o saaha ngalaɗo koɗi ene tampine fe ujunnaje 3 galle oɗo saaha ndiyam naati hen yimɓe hewɓe mbasi hen pittali men gila tan altina wonande Mozambique Malawi Zimbabwe hafen ma Madagascar hande wasi ken wona 49 neɗɗo taw ɗum foof jeeyi sababu ɗiɗo hen to ɓooli jippi toon gaddude e bempeƴƴe mawɗe no feewi to Malawi gouvernement o derguitama ha laaɓi ittama firtama ha laaɓi firtum noon ko hoorejo leydi ndi woni Lazaruzi ko on firti ɗum ha laaɓi hoorejo leydi ndi o yetti oɗon gouvernement jeeyi sababu noon ko teskede kala ken wiye mbuñal ndi hinde corruption ene heewi e jagorɗe makko o holliti noon ñalawma hande o ha janggo ene gasa ma o toɗɗo gouvernement kesso to Cameroun ko attaque goto waɗi worɓe 49 ɓen nodditotoɓe ko fate banggue séparatiste en rebelle taweteɓe to anglophone kamen jani lycée nokku biyeteɗo Bameyam kamen jani oɗon lycée ɓe dañi noon yaltin noon élevaɓe yonɓe no feewi hawre noon koñinkoɓe noddama gaari koñinke goto noon wasi hen fitta num ɗiɗo gañima hen gañanɗe musde no feewi to Angleterre Boris Johnson hoore jagoɗe leydi ndi hande darima e yeeso sarɗi yankoɓe leydi ndi gam hujjade kono serane ñagade yafuya e kala sa ɗum ko caggal hewɓe e finoɓe nder leydi ndi ha tente woni sarɗi yankoɓe yidde mumen ko yaccit lefol laamu jeeyi sababu ɗum noon ko caggal nde ɓe gonno e confinement o yuɓɓinino e manditare makko woni anniversaire makko kene wona 3 neɗɗo tawtornoma e oɗon sal taw ɗum koko haɗano ngal kulal ngal o yaɓɓingal noon ko ngal jeeyi sababu ha yimɓe hewɓe kolliti o méritani wonde hoorejo jagoɗe leydi Angleterre to Iran France najo goto biyeteɗo Benjamin kam woni ñawaɗe toon duuɓi 7 lebbi 7 kaso ɗum noon ko caggal tumede o wonno koye ñukkidade wonande toon to leydi to musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garande kikiɗe hande o ɗo yeeso haydirde ko musidɓe moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena